uddiron wahande o wi kam yomi naade hen banda men Hammad wi debbo udditi ɗon wahande wimo yo naade hen e nder hen kanko Hammad o wi nanme wahande he debbo uddi wahande o sohi ɗum o jogui caaɓe ɗe on saaha noon garde mo noddi sakaraɓe heddiɓe yo garan bahande ɓen garani bahande ƴetti bahande noyi ɗum e baro he on saaha noon debbo e gardo e sakaraɓe kala kam fof ɓe joli tan ganda hoorema min jaɓani galle Harun an Rashid. la tabba jere tekere belen de ronda ke gacce nyiri belde kakul sugabe ne gaddo so kabata tuba ko be bi la vie est un combat jusqu'à la mort adno ko sipiro ha mayti mama en libaka bama en libaka nyaloma handa ori a darima a libaka. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama beltanama mbiya mbar jaam Allah wone mon joni ko sehel mon guiɗo mon jawando mon YOUZARSIF wari kadi weltinde pittal no wono wadde kala saaha mbaɗa meɗen gaari jokiranden histoire mon histoire men daarol mon daarol men o puɗɗineɗen ñandene woni daarol Hammad ngol banda men ñandene en jeehino ha yeyoɓe gaare Hammad mbi ɗum yo yoɓɓe haalis mabɓe nde tawno ko yontere ɓe kalduno yontere nde timmi kono ɓe jiyani haydara banda men sara yehin ha ɗon dari wi lamɗo so hokkinomo jamma goɗɗo wuuri ma waro jokirnamo daarol ngol lamɗo noon yiiɗi andude holko jogori kewɗe hakkude Hammad e ɓeɗon yeeyoɓe o ummi o wi Sara mo hokkima guura jamma goɗɗo ha jokirnamin daarol ngol banda men Sara yehin ha ɗon dari wadde no alay saago yimi jokirana bandiraɓe yimi daara holko jogori kewɗe hakkude Hammad e yeeyoɓe kono noon ko adi kadi jokir noon banda men mbaɗe no goɗon wadde ni mbaɗe like vidéo on patani fadde han wi yo mbaɗ like vidéo guila joni poɗon waɗi like vidéo mbaɗe like vidéo kadi kala momo waɗano abonné waɗa abonné mbason yejjidde huɓɓude hulde wonde ɗon nde woni cloche de notification beele kala épisode jaltude mbawon tinde ɗum so ɗum ɓenni kadi woto jejjira wadde partager vidéo pour yimɓe hewa mbawa ɗum naftorade joni noon banda men keddete Sara ne jokiranen daarol Hammad ngol nde yano ha jamma o ari Sara e lamɗo lelu yima binde kadi lelima to wowno lelade nde yano ha wendogo binta ari findini Sara o wi Sara monam so tawi aɗa nahi aɗa jokkiran min daarol Hammad ngol min ganda holno Hammad joyri waddude ɓeɗo yeeyoɓe e nder banda men Sara ummima o namdima Hammadi taw o jokkira Hammadi wi ha kay yo jokkid banda men Sara fuɗɗima Sara wi e nder hen kanko gorko julɗo amo jokkira daarol Hammad ngol o wi nde yeeyoɓe gaare Hammad mbi ɗum yonti hankadi no jawa amin kalisa min nde tawno ko yontere kaldum ɗen yontere nde timmi e nder hen noon Hammad kanko o yimi ande hooram ko poɗɗo yobde hankadi ni kono noon kaldumi mabɓe no newori mbimiɓe ko gonga ko yontere kaldum ɗen yontere nde timmi debbo addani kalis o mi ñaagui on kadi dokke ham yontere wonde nde kam mbe ɗamini mo addu hen so tawi o addani min mam ƴettu kalisam mi yoɓa on banda men kanko Hammad o ñaagui mi yeeyoɓe yo dokkuma kadi yontere wonde e nder hen noon yeeyoɓe paamiri noon jaaɓi hokkudemo kanko Hammad o wi yeeyoɓe paami jaaɓi hokkudemi yontere wonde kanko Hammad o wi hankkadi no gommi ɗon e birigam e ha hiiri kodmi e nder nde yano ha weeri gartumi birigam guddinmi kemmi ɗon mbiɗa fitta to gommi ɗon mbiɗa fitta ha coynimi to debbo en ara ene waɗɗi e mbam pucci mum kadi ene ñanti ha yooɗi ene arde e garde mo arduno e wonde bindaneɓe ɗiɗoɓe an kadi nde ɓe gaari haɓe jetti kam nde gorko o walli debbo telli e mbam pucci he tan debbo fayeyam o hokkimi ɗon saguel ngel woni hen ko menkelle kanŋe o wi nda menkelle ma kanŋe mo ndewonoɗa ham neni a jarama banda men kanko Hammad o wi debbo ari fayemo hokkimo ɗon saguel woni ko menkelle kanŋe wimo yo nda menkelle mo kanŋe mo reyannomo ɗe neni o jarama e nder banda men kanko Hammad o wi nde kemmi saguel bangel menkelle kanŋe ngel nomi ɗum e oya banggue e tabal he min e garde o min jaadiron hankkadi ni jippumi saguel menkelle kanŋe ngel e dow tabal he min gone limde menkelle kanŋe ɗe min limi ha gasi min tawi ko 500 menkelle kanŋe woni ɗon haydara mankani hen e nder hen noon hankkadi ni gartumi e debbo mbimomo jarama min keeɓi ɗon min jooɗi amin jewta
min gondon amin jewta amin kalda debbo ko jewtidam mo go mbeɗa welto nde tawno kanko no yewtirta ni ene weli kadi hamo weli haala hangadin min keɓi ɗon amin jewta kadi debbo o yiti ibadu mo e kala mo ka mbeɗa yeɓamo kadi mbeɗa yewtidemo mbeɗa yeɓamo mbeɗa welti no feewi min gondon ha ɓooyi birga ƴiya guddiri yewɓe hankadi ne gaari e jeere he gummimi to debbo ɗo paami to yewɓe gonto dokkumi moni kala men kelle mum kanŋe e nderen mo hokki moni kala men kelle mum kanŋe kamɓe kala ɓe beltima mbimiɓe kadi ɓe sohli ceenuji e korone e jawe nde tawno debbo wi kam ene sohli kadi ceenuji korone e jawe hankadini kamɓe yeyoɓe ɓe gantinani hen ni ɓe dokkimi on saha noon ndendinmi ha heewi nomi heede debbo to nde jettimi debbo nde debbo hankadini wona e darde o daari hen ko yiiɗi ko o ƴetti ko sohluno hen ko foof hankadini min ndendini ɗum foof woni ko ujunere men kelde kanŋe hankadini min ndendini min kaldi ko ujunere men kelde kanŋe mbammi ɗum ɗo ne mbuus nanum kadi e paquet dokkumi garde o dokkumi garde mo o woni gorko mo arduno o kanko debbo o yoɓanimi kadi o ummi tan kadi o yeehi debbo o yeehi kadi yoɓanimi hankadini min kemi ɗon mbeɗa miijo mbeɗa haalde hoore mbeɗa wiya oɗo debbo kam o kam ko waɗata ko kam en siiri ha o ñalmima kam ñandene 500 men kelde kanŋe no wayi hewde ni ko hande o adinimi hande o ñamlimami ujunere men kelde kanŋe o wiyanimi haydara o ƴetti bagage jananɗo o yeehi te ɗum ɗo so tawi o yoɓani yeyoɓe kam ganda debbo koye min ɓe kaldara te haɓe neega fiidemi hen walla waddemi ko fewani oɗo debbo kam ko waɗi ɗo ko korde kam o yiɗani fuutudemi korde kam o yiɗani hankkadine amo nowiri seeɗa seeɗa tan ha ko ɓuuri hewre ko o wasa artude nde tawno ɗo joni o haalnanimi to jiya o haalnanimi no wiite bande men kanko Hammad o hankkadi kemi ɗo mbeɗa miijo mbeɗa haalde hooram ko jinmomi ko foof haɗanimi kay haalde ɗiɗon kongi mbeɗa miijo mbeɗa ƴeewa oɗo debbo kam beele kam o wonani funtudemi hankkadine mi woniri noon mbeɗa sabbi hande debbo ari foof kono noon kala nde pinmi pindami koye kulol nde tawno mi woniri noon balɗe e debbo arani kala nde pinmi kulalam ne ɓeydo mi woniri noon fodde lewru mi yiyani debbo fodde lewru debbo arani kamɓe yeeyoɓe ɓe natti wawde munje ɓe gaare yam ɓe mbi kam Hammad yommin min kelɗamen kanŋe mo jogonɗamin ɗe a nowi ɗum guila ñandene a yeeyi an andi mo jeeyɗa te minan guila nden ha joni min nananima min jiyanima woni hande lewru yommin min kelɗamen kanŋe bande men yeeyoɓe gaare Hammad mbi ɗum yo yoɓe men kelle mumen kanŋe nde tawno alhaali o ɓooyi fodde lewru hande ɓe jiyani men kelle mabɓe kanŋe e nderen bande men kanko Hammad o winde yeeyoɓe mbi kam ni alay saago hankkadini mi yoɓa mi ala noon ujunere men kelde kanŋe mbimi ɓe yoɓe muñanam mi rendino ko joguimi ko foof mi yeeya ɗum gotol on saaha mi hokkaɓe ujunere mabɓe men kelle kanŋe nde mbimi ɓe noon de ɓe paamirimi noon tan ganda hoorema ɓe jaaɓi ɗum hankkadini heddi ko mbeɗa rendina ko joguimi ko foof mi yeeya ɗum laawol gotol beel mi wawa yobde ujunere men kelle kanŋe ɗe ndewatemi ɗe e on saaha mo gommi ɗon hankkadini mbeɗa rendina ko joguimi ko beel mi wawa yeeyde ɗum tan ha coynimi royene debbo ene ara kadi ene waɗɗi e mbam puccu mum ene ñanti ha ɓuuri yodde en arde kadi mo ardunoɓe woni sagara gorko o e garde mo o e mbindaneɓe ɗiɗo rewɓe hankkadini debbo on ene ara ene fayeyam o ari haw yetti kam o hokkimi kadi saguel men kelle kanŋe ngel o wi kam nda men kelle ma kanŋe neni ma jaafoɗade ko lelmi addude ko bande men kanko Hammad o wi debbo ari fayemo hokkimo saguel wimo nda men kelle ma kanŋe neni ma jaafoɗa kam ko lelmi addude ko e nder bande men kanko Hammad o wi jaggumi saguel men kelle kanŋe ngel ko adi ko mbeɗa yiya hedde tabal to mbeɗa yuppoton men kelle kanŋe ɗe mbeɗa lima kanko debbo o wone namdade miɗon namde o wi kam beele mi resi nde o namdi kam so tawi mi resi nde mbimomi ala mi resani taw kadi mi meeɗani resde nde mbimi mi resani mi meeɗani resde tan ganda hoorema o huccire garde mo o woni gorko mo arduno o wi ɗum mi fayi foof e jungo ma timmin alhaali o bande men kanko debbo o huccire gorko mo arduno woni garde mo o wi ɗum mi fayi foof e jungo ma timmin alhaali o
nde wi noon gorko kañum wone mosde hankadi ni min e gorko min goɗɗirima debbo min payi tabal to beele min lima menkelle kanŋe ɗe ñettimi juppimi menkelle kanŋe ɗe e tabal he ko adi ko mbeɗe lima gorko wayno ñumontoɗomi ni o wi kam an no jirumami ni mbeɗa andi ka jiɗɗo lamɗam debbo mbeɗa andi ka jiɗɗomo kono noon ne hawimi holko saabi a haalananimo holko saabi a haalananimo te ganda hoorema kanko ɓuuri yiddema kanko ɓuuri mayandema ko arata ɗo e birig mako cikkuɗa ko jawe ɗe e koron ɗe e ceenuji gaddimo ɗo ko yahata ham arta ko foof ko jiɗɗoma tan ko ɗum saabi ni o namdima so tawi ka desɗo to woni ɗo ko an tan o mayanta an kay andinam tan aɗa yiɗimo so andini kam aɗa yiɗimo ko an resatamo hay gorko goto resatamo ko wona an bande men kam gorko o wini en hammad nde wini hammad nde hammad wi a haali gonga min kay giɗo ari ɗo henna adane yiddam naate mo kono noon o debbo no wayi yodde e yontede ni min mi suusa wiire mo mbeɗa yiɗimo nde tawno min mi ɗaɓinahi kanko maw yiɗam min mi sikkani mbeɗa hande mo ko ɗum tan saabi mi haalnanimo kono noon so tawi tan kay ko yidde wiire ko yidde gongre gonga jiɗmomi banda men nde hammad wini henne nde o wi on saaha min gone limde men kelle kanŋe ɗe min limi men kelle kanŋe ɗe koccumi men kelle kanŋe ɗe mbeɗa watte saguel he kanko gorko o huccite debbo o wi ɗum mi weltima banda men kanko hammad o wi nde ƴettumi men kelle kanŋe ɗe mbeɗa watta ɗum e saguel he kanko gorko o woni gardo o huccite debbo o wi ɗum wonde mi weltima ko ɗum ɓe kalduno wonde so tawi mi jaɓi mbeɗa resa debbo yo wi debbo mi weltima jarani komi wiya mi jaɓi ko ɗum ɓe kalduno e nder hen nde wi noon debbo tan debbo ummi huccire kam wi kam ay o gorko teskomo o joofi garde mo o wi teskomo mami nelmo e ma bande men kanko debbo o huccire hammad o wi ɗum yo tesko garde mo ma o nel ɗum e makko e nderen bande men kanko hammad o wi nde debbo wi noon nde tan ganda hoorema ɓe jalte birigam he o fayi e mbam pucci mo he o waɗɗi on saaha noon ɓe turni ɓe jeehi bande men debbo e gardo e binine mum ɓe hangadini ɓe turni ɓe jeehi ɓe jalti jeere nde hammad wi e on saaha nde ɓe jeehi de min hankadini mbeɗam ga e birigam mbeɗa wonde e weltare mbeɗa welti weltare nde mi meeɗa weltade mbeɗa wiya min oɗo debbo no mbawi mayande ɗum ni foof kañumne kadi en yiɗimi kono mi malama hangadini gonmi ɗon mbeɗa sabbi gorko mo wi o woni garde mo o ha ara balɗe mbeɗa sabbi te ñande fof mbeɗa heppa ko gorko arata nde ha waɗi ñalawma goto kanko sagaro gorko woni gardo o ari o yetti kam o salminimi calmiti momi min gonɗon amin jewta mbeɗa namdomo no debbo o waɗi o wi kam debbo kay o saaha to woni ɗo ko dafaɗo rafi yidde ko an tan o yiiɗi yiide hamo mayana e yiidema nde tawno a fooli fittanu mo te no yiiɗi yiirudemo ni ala fof goɗɗo jiɗowo yiirudemo noon an kay yettu Allah no feewi a malama nde tawno a heeɓi ko worɓe hewɓe keɓani o debbo jiɗirɗemo ni henne est ce que aɗa andi ko holon est ce que aɗa andi oɗo debbo ko holon bande men kanko gardo o namdi hammad o wi tawi hammad en andi debbo ko holon e nder bande men hammad wi mi andamo kono noon amo nandimi kam e debbo tedduɗo bande men nde hammad wi noon nde tan ganda hoorema gardo wimo oɗo mo jiiɗa ɗo ko cuɓaɗo e nder suɓaɓe nde tawno ko joom suudu amirul muminina nehimo woni harun ar rasid joom suudu mum jeenaba ko kañum nehimo jeenaba ko kañum nehi oɗo jaggiri ɗum no ɓiyum ni kanko noon o jaggiri jeenaba no yummo jeenaba ne yiɗimo ne horsinimo kalko yiɗi ko ɗum jeenaba waɗantamo jeenaba kañumne kadi kalko sohli sodoyde ko kanko nelata nde tawno jeenaba ene horsinimo ene hoolimo ɗum saabi kanko arata ga en kalko jeenaba sohli o sodan ɗum joni noon o yettima yummoho jeenaba o haalni ɗum wonde o yi ga en o gorko o yiɗi ɗum ko on o yiɗi resamo woni an o haalnimo haalama o haalni jeenaba haalama joni noon o wi ko an o yiɗi resamo o yiɗi ko jeenaba yaada hen o yiɗa yummoho jeenaba salo ɗum jeenaba kañum salahi nde tawno ko yiɗi fof ko ɗum jeenaba yiɗi kono noon jeenaba wi alay saago gara toon yiima ha anda holi an taw nde dewgal fuɗɗo humede joni noon ko ɗum addimi ɗo henne banda men
ko adi noon keɗen jokka eɗen beltinirɗo hen bane men debbo Dieynaba Diallo toon to cuuɗi men Sinthiou Bamamɓe debbo timmuɗo tinniɗo moƴƴo no feewi jagguɗo e scène he kala vidéo mo yeeɓi ma waɗa hen commenté sister Dieynaba min beltanimama no feewi min mbima to gonɗa eno gonirɗa e moƴƴere Allah wone ma kono noonne kadi bande men beltinirten nenoyam bandam feccere fittandam kañumne kadi wiya ko Dieynaba yetta ko Diallo ɓurɗo andirede Dieynaba Pullo nenoyam bandam min ñaganimama Allah moƴƴere min mbima yo Allah junnu gurnam ma moƴƴina battane ma nde tawno gurnam ma ne waɗi nafoore no feewi moni fo noon ko yummum ɓuren ɗum kono min wona ka nenam tan saabi ɓuranɗa kam ka yummum sahaɓe foof kala cuulel gangele ma a meeɗa riwde ɗum a bismoto ɗum manna ɗum ko poɗɗa waɗande ɗum jagguirɗa ɗum tan ko ɓiye neno yam bandam yo Allah junnu gurnam ma moƴƴina battane ma min ñaganimama Allah no feewi min mbima to gonɗa eno gonirɗa yo moƴƴere Allah wone ma kadi kalto Dieynaba wawno wonde e dunde baba Adama he min beltiniri ɗum daarol ngol min mbi to woni ene woniri kala yo moƴƴere Allah wone mum jonno bande men jokkiren daarol ngol kono so tawi on mbaɗano like vidéo mbaɗe like so mbaɗano like vidéo mbaɗe like kadi kala mo waɗano abonné yo waɗa abonné mbason yejide wadde partager vidéo nderen bande men kanko gardo nde hucciri Hammad o wi ko ɗum addimi ɗo henne ko lamɗam debbo nelimi ɗo henne beele mbaɗa feere jiidiron joni noon heddi koye ma so tawi a jaaɓi jiidiron so tawi kadi a jaɓani kadi koye ma bande men kanko sagar gorko woni gardo nde wi Hammad addimo ɗon tan ko beele ɓe mbawa yiidirde heddi tan koye mum on saaha noon Hammad wi so tawi tan kay heddi koye am en jeehi jehen jiiyemmo min kay ala ko ɓurimi yidde yiidamo e nder bande men nde Hammad wi noon de sagar gorko wimu a ƴetti feere moƴƴere a waɗi ko moƴƴi kono noon alay sago ganda wonde nokku rewɓe worɓe natata toon hay gorko goto natta toon kono noon lamɗam debbo ene fewji feere beele mbawa nadde toon wonno waɗirta aɗa wawi nadde toon nde tawno so tawi gorko naati toon ha yiyama moƴƴani so jaggama ene wawi warede hen saabu lamɗo Harun Ar-Rashid ko kadɗo gorko foof naade nokku rewɓe to rewɓe ko kañumen tan goni banggue mumen joni noon lamɗam debbo fewji feere pour mbawa yaade toon an noon banggue ma alay saago tinnoɗa mbasa haalde teeya mbasa wadde ha yimɓe tina e nder bande men nde sagar gorko wi noon de kanko Hammad o wi mbimomi min kay jamire kam tan kalnon kam ko mbaɗami son kalni kam ko pommi wadde min mami teey man waɗno pommi waɗirde ni bande men nde Hammad wi noon de kanko sagar gorko woni gardo o wimo joni noon so yi ha futuru ɓenni yato juma mawɗo o to juma gonɗo hedde maayo takkiɗo maayo ngo mo Dieynaba joom suudu Harun Ar-Rashid mahani julɓo on juma jaaha toon sa yeehi toon gona toon padamin hamin gara mamin garani minen bande men kanko sagar gorko woni gardo o wi Hammad so yiya futuru ɓenni yo ya juma mawɗo to woni to woni juma gonɗo sara maayo mo Dieynaba joom suudu Harun Ar-Rashid mo mahani julɓo yo ya toon o won toon o faɗaɓe haɓe gara maɓe garanmo kamɓe bande men kanko Hammad o wi on saaha nde gardo wi kam so yiya futuru ɓenni min pottoye juma to on saaha no min e gardo min mbaynotiri o yeehi min keddimi ga henne mbeɗa heppa ko hirata mbeɗa heppa ko futuri yonata mbeɗa yaha juma to nde tawno min hooram mbeɗa yiiɗi yiide debbo hankkadin gommi ga henne mbeɗa cabbimi ha futuru yoni julmi nde julmi nde tan hankkadi ne jaɓami juma to hankkadi ne jaami paami juma jaami ha jettimi juma o gonmi ɗon jooɗimi cabbimi ha gueeƴe yoni ɓe garani hankkadi nanmi juma he juldumi wonɓe ɗon ɓe juldumi mabɓe hamin kaljiri keddimi juma he gonmi toon min jooɗimi nder to nder bande men kanko Hammad o yammon ɗon e juma he hammon ɗon sabbi o yo sabbi ɗon ha juuri nde ɓoyno debbo e sagaraɓe woɗɓe e garde mum o gummi ro hen ene gare baro hankkadi bande men ɓe gari baro ɓe gari haɓe jetti juma o tan ganduɗa hoorema sagaraɓe jaltin ɗon e baro he bahane ɓe jaltini hen bahane ɓe gari ɓe naate juma he ɓe joƴƴini bahane ɗe kan ganduɗa hoorema Hammad o wi ceftinmi garde kewnoɗo yaadude debbo woni mo kaldunomi nane o ceftinmomi
sagaraɓe heddiɓe ne joƴƴini bahande kañumen jalti jama o heddi ɗon tan gardo nde ɓoyno tan debbo ari naare jama he nde o naare jama he jimomi tan hankkadini min gummimi paamemo mbimomi debbo joɗɗo jontaɗo yamiram kalko mbawɗa yamirdemi min mbeɗa pari wadde ɗum nde mbimomi yo yamiram kalko wawi yamirde min mbeɗa pari wadde ɗum tan kanko debbo o wi kam en ngala temps tan o uddirɗon wahande o wi kam yomi naaɗe hen banda men hammadi wi debbo udditi ɗon wahande wimo yo naaɗe hen nde debbo uddiri wahande wi kam yomi naaɗe hen hankkadi min najmi jogornomi ko namdademo holko saabi mbe naare wahande he hawre o wi kam naaɗe wahande he woro hul ko ni tan mbawaten wadde ha keɓen ko jiɗɗen heɓde ko woro hul an kay naaɗe wahande he tan banda men kanko hammade o wi debbo wi woro hul yo naaɗe wahande he tan e nder hen kanko hammade o wi nanme wahande he debbo uddi wahande o sohi ɗum o jogui caaɓe ɗe on saaha noon garde mo o noddi sagaraɓe heddiɓe yo garan bahande ɓen garani bahande ƴetti bahande noyi ɗum e baro he on saaha noon debbo e gardo e sagaraɓe kala kam fof ɓe jooli tan ganda hoorema min jaɓani galle Harun an Rashid ɓen jaɓani galle Harun an Rashid min mbeɗame wahande he mbeɗa huuli no feewi nde tawno mbeɗa miijo min kam ko mbanmiɗo ko est ce que ne seeri wiyama so tawi gorko yiyama toon komi barateɗo min mbeɗa nanne e wahande mbeɗa nowe toon mbeɗa nowe ganda hoorema nokku rewɓe hankkadi to gomiɗo mbeɗa huuli no feewi on saaha noon min jeehi hamin jetti galle Harun an Rashid nde min jetti galle Harun an Rashid on saaha noon sagaraɓe kañumen ndondima bahande ɓe ndoni bahande min jaɓani nokku rewɓe o min jaɓani to rewɓe goni to kono noon hadema yetta to rewɓe goni to alay saago gara ɗon e garde goto koto mohoɗo ndewata ha para nde puɗɗa yettade nokku rewɓo te kanko ko kanko jogui caaɓe nokku rewɓo rewɓe to gonɗo ko kanko jogui caaɓe ɗe kadi kalko wawi arde ɗon ɓennata taw o daarani kalko wawi addede ɗon no wawi wade foof alay saago o daara nde fuɗɗo ɓennude kanko gardo hankkadini nde min gari nokku mo woni o min tawi kanko ko ɗaniɗo te o kanko jogui caaɓe nokku rewɓo alay saago o findine nde min puɗɗo ɓennude hankkadini kanko gardo o findina beele o adda caaɓe ɗe nde o findinande o haaɓi o mettini o huccita debbo o woni furaɗi ɗum o wiyani holko saabi aɗa arta ɗiɗo heeruji aɗa andi hankkadini jangi yimɓe koɗɗani to aɗa ara gayene aɗa ara ɗiɗo heeruji kanko gardo o haaɓi o mettini o wi kono noon ko gadduɗa ɗo ko hay hunde hen ɓennata taw mi daarani bande men kanko gardo o wi debbo ko addi ko hay hunde hen ɓennata taw o daarani e nder bande men kanko gardo o wi sagaraɓe yo gaddu bahane ɗe tawa yeeso mohoɗo hamo daara bahane ɗe hay wahande wotere ɓennata ɗo en taw ganda hoorema o daarani nde gardo wi noon nde kanko hammade o wi min to gommi ga mbeɗa huuli kulgol moye meeɗa hulde e nder hen sagara doninoɗo wahande mo gonmi nde o addi nden wahande o adiri wahande gommi nde ko nden adira bande men hammade wi ko wahande mo woni nde adira addede e on saaha noon kanko gardo o wi debbo yo addu caaɓe ɗe hamo uddira hamo daara holko woni hen nde wi noon nde tan debbo wimo mi hokkatama ɗo hay caabal gotal ana majjani min kala ko gaddumi ɗo henne ko nenam Dieynaba yamirimi nenam Dieynaba rutti kadi woni lamɗoma ko kanko yamirimi ɗum joni aɗa wiya aɗa daara ko foti addanede nde wahande woni hen ko ndiyam biiri zamzam ko burelaji so tawi a wiɗo aɗa hippira wahande nde ha burel goto heeli hen a majjani ko nenam Dieynaba waɗatama a majjani no leftirtama woto wiɗo aɗa tardini min ɗo henne bande men kanko debbo o heeɓi ɗon hamo haala hamo hulɓina gardo o hulɓinimo o haali o wi so tawi woodi tan ko boni hen kanko gardo o majjani holko o heɓata hen on saaha noon kanko gardo o huuli ko debbo o haalata ko tan ganda hoorema o uddiri bafal ngal o wi ɓenne nowe bahande fof hay wahande wotere o daarani hen alle mo hulde o ɓenne e on saaha noon sagaraɓe dondi bahande nani ɗum e nokku rewɓo o hankkadin ɓe ƴetti bahande nde ɓe jeehi haaɓe jetti ɓe joƴƴini bahande nde ɓe joƴƴini bahande ɗe tan nanmi ene wiye hayyo amirul muminin ari hayyo Harun an Rashid ari hayyo ɗowowo julɓe ari bande men kanko hammade o wi nde bahande joƴƴina tan o nani en wiye hayyo amirul muminin ari hayyo Harun an Rashid ari hayyo ɗowowo julɓe ari kanko ganda hoorema hammade o wi to gonmi ɗon e wahande nde min kay mi anda holko saabi mi mayani on saaha saabu kulol jaggugol ham on saaha ngol mi meeɗa hulirde noon
mi meeɗa hulirde noon e adunam mi huuli hankadini kemmi ɗon mbeɗa ñaago mbeɗa duwawuji mo ngala hay nokku duwawuji mo nduromi ɗi ngala hay nokku mi itatto tan mi watta ga nde tawno komi kulɗo mi huuli hankadini ko mbi Harun Ar-Rashid ari ho aha kay Harun Ar-Rashid ko ari Harun Ar-Rashid o ari tan o yetti o huccire debbo o wi ɗum an kam ɗe bahane holko goni hen nde Harun Ar-Rashid namdi debbo holko woni e bahane he debbo wimo ɗum ɗo de ko cuɗayre rewɓe woni ɗo ko joom suudu ma Dieynaba rutti kadi woni nenam nelno kam yomi yami adanamo ndiɗo cuɗari o daara hen ko yiɗi o sooda banda men nde debbo wi Harun Ar-Rashid wonde ko Dieynaba nelnomo yo addamo cuɗari ndi en daara hen ko yiɗi sooda tan Harun Ar-Rashid wi cuɗari min hooram mbe yiɗi yiide cuɗari ndi uddit bahanɗe min daara ko woni hen ko banda men Harun Ar-Rashid wi en yiɗi ndaarde cuɗari ndi kañumne kadi yo debbo uddit bahane ɗe ndaara banda men nde Harun Ar-Rashid wi noon nde debbo o hankadi ne jiiɓi o jiiɓi no feewi o huccire Harun Ar-Rashid o wi ɗum amirul muminina wona salade ko kalla ko kono noon nenam Dieynaba ko wino kam worom hollu cuɗari ndi hay goto o yiɗi ko adade yiide ɗum hayso tawi goɗɗo ene yiya yo taw kanko kam ko kanko adi yiide ɗum banda men nde debbo o wi noon nde Harun Ar-Rashid wimo koni o yiɗi ko adade yiide ɗum mi yamirima ya uddit bahanɗe banda men Harun Ar-Rashid furi ganduɗa hoorema debbo o wi ɗum yo uddit bahanɗe nde Harun Ar-Rashid wi noon nde kanko debbo o wi amirul muminina mi yiiɗa wadde ko metti nenam kadi mbeɗa andi so tawi mi udditi an a yii ɗum taw kanko o yiyani taw han wawi furademi han wawi laworademi ko ɗum tan kulami hen kulami ko oto laworademi mi ñaguimama accu tan haw yii ɗum so paari on saaha an ngaran jiiya banda men nde debbo wi hulat tan ko woto Dieynaba laworade ɗum Harun Ar-Rashid wimo ko min woni garanti ma min mbeɗa gaddanima Dieynaba lawortakomo o furatakomo o wiratamo ko metti uddit mbasa tardindemi uddit bahanɗe min hoore mbe yiiɗi yiide ko kulta ko woto hul Dieynaba wattama haydara min gaddanima ɗum banda men kanko Hammad o wiye nder hen nde Harun Ar-Rashid wi noon nde hankadini feere ala alay sago tan hankadini uddite min hankadini mi ɓeydima hulde e tawno ɗo kam mi yananama mi ɓirtotako mi dañi caɗele e nder banda men kanko debbo o felliri hankadini uddide bahane ɗe ham uddirira wahande mo uddiri hen foof noon o lelkino hen o yaltino ɗon jawe o holla Harun Ar-Rashid o wi ɗe jawe gummi ko Makka ko ɗum ɗo ɗe jarata ɗe wona moni kala wawi jogade ɗum hamo haaltan hamo haala o yetta kadi ganduɗa hoorema ceenuji non tan ha alhaali o leela ha Harun Ar-Rashid natta wawde munji beele wiyamo hankadini yo ɓennu hankadini hamo hollira Harun Ar-Rashid gotel beele alhaali o ɓeydo leelde ha Harun Ar-Rashid natta wawde munji wiyamo yo ɓennu wahande mo gonmi nde kay nden kay ko caggal woni nden ka o heñorahi ɗum hankadini ɗeero bahane o yaltinat jawo tan o holla Harun Ar-Rashid o haalan ɗum to yeere no foti jarata wonno ceenuji wonnon pegge ɗe non tan hankadini beele Harun Ar-Rashid natta wawde munji kono noon Harun Ar-Rashid ko waɗata noon ko foof ɓeydi ko wawde munji hankadini Harun Ar-Rashid kañum nen tan jooɗi ena daaramo hamo waɗa hamo haala ene heeɗimo hankadini ene ndaara Harun Ar-Rashid ene muñi heppani hen haydara hankadini o holli Harun Ar-Rashid ha bahanɗe foof gasdi heddi wahande mo gonmi nde banda men kanko Hammad o wi debbo o holli Harun Ar-Rashid bahanɗe foof ha heddi wahande mo woni nde joni wahande mo woni nde ko nden foti uddirede banda men Hammad wi ko wahande mo woni nde nden tan heddi nden foti uddirede e nder en Harun Ar-Rashid wi uddit wahande heddinde gaynen lawol gotol banda men Harun Ar-Rashid wi debbo yo uddit wahande heddinde ɓe gayno gorol bel debbo wawa yaade banda men ko sara haalanno binde daarongol lamɗo ne heeɗi o yi binde hankadi ne weeri ko ɗo tan kaɗami kono noon lamɗo so wawi nokkude mi jamma goɗɗo mi wuuri mami ara mi jokkiran ɗum daarongol banda men ni no jiɗiron andude holko jogori kewɗo ɗo hakkude Harun Ar-Rashid e Hammad beele wahande ma uddiri walla uddittahe so uddirama holno jogori waade ko noonne kadi Hammad yiɗi andirde holko jogori kewɗo hakkude Harun Ar-Rashid e Hammad o ummi o wi Sara mo hokkimo nguura jamma goɗɗo ha jokkirnamin daarongol banda men Sara hokkama jamma goɗɗo yo wuur enen kadi ko ɗo katen ha saaha goɗɗo mi gadi mi jokkiran bandiraɓe
kono so tawi oɗon belte Daarol he mbaɗe like vidéo dokke kam pouce bleu tawi tan oɗon belte Daarol he dokke kam pouce bleu mbaɗe like vidéo kadi kala mon mo waɗano abonné yo waɗa abonné mbason yejjude humbude hulde wonde ɗon de beele kala épisode jaltuɗo mbawon tinde ɗum nde tawno daari ɗi kala épisode mo luppuɗa hen fama luppi hen ko heewi wadde noon mbaɗe abonné mbaɗo activé cloche o woni hulde wonde ɗon de mbason yejjude kadi wadde partagé vidéo beele yimɓe heewa mbawa ɗum naftorade jonno bande men en karaɗo ha sagoɗo yimɓe gadi mi jokkiran bandiraɓe on mbiyama to gonɗon ene gonirɗon yo moƴƴere Allah wone mon la tabba jere tekkere ɓe nder nde rondaki gacce ñiiri belde e kakol sukaɓe ne gadda so kaɓata tuma koɓe mbi la vie est un combat jusqu'à la mort aduna ko sippiro ha mayde mamma en liɓaka bamma en liɓaka ñalawma hande a wari a darima a liɓaka